ligge sabu okude gaayete to nokku biyeteɗo ganda kene dugu tawa won nokkuji e leydi he ene katojini hen so bellimo ne keɓata. Sankara e hohoɓe laamu Burkina ne jiiɗum nde ɓe gandi ɗum nawrata leydi ndi yeeso ɓe ɗaɓɓiri ganda leñol ngol nde wurata e dañal leydi ndi tawa jiggoyaki bangeji goɗɗi. Ni woni tunorgal joytingal e ɓamtare sompa paaɓi gaweje fodde ganda temedde joyi cosa juɓɓina ngam hakkide loruɗum satude loro wowdi. Fodde kadi ne wonde ujunnaji 9,450 hectare dokka mbaadi wawde naftude. To bange yimɓe ne goto fof ɗaɓɓira nde haɗata tan e lituruji 10 ndiyam e ñamele ɗiɗi e nder ñalawma kala mo Allah addi. To bange gornama boyli ngasa ngam wallude woɗɗuɓe maaje walla caaliɓe. E bande adide sinede ummorade e Sankara e gomum e hitandu 1984 nde fatuno koto bange ganda hoore ma balle mana wallere caangol biyetegol suru to bange hirnange leydi ndi. Fodde 1,500 galle tawi ɗin ɗon galleji ko gurdi e ndema ɗi konna toon ɗi pewdana kadi ne kala nokkuji ujunnaji 5 hectare kebla mbaɗa toon. To bange xaalis liggey o rondimo on saha milliarduji 1,320 million e koppareje CFA ɗe ñamatende ngam semminde ndema maaro e on ɗon diwan kadi fodde 1,000 hectare hebla. Xaalis mo ganduɗa ko gollorɗo on ɗon ganduɗa hoore ma nokku walla ko kalɗen ko joni koppareje ɗe ganduɗa ko ɗum gollora ko 6 million e koppareje men CFA. On ɗon ha hande xaalis yaltani kadi ni e boñuji leydi ndi kono koye warñede ɓiɓɓe leydi ndi yimi ganduɗa ɓeɗo ko ɓiɓɓe leydi taw ko yeliɓe ko gollotoɓe toɓe e officier ji ciri jobdele mumen ha toon no yito gollal ɓurgal teskinde bandiraɓe hay sinno ngal jofani ko gollal ƴettanogal e lawol laana jurdi hakkude Wagadugu e nokku biyeteɗo Dori mo mbinoɗen e jewte men ɓennude ko fulɓe koɗi toon ko tule towɗe goni toon. ɗum woni ɗo Thomas Sankara noddi dennagal Burkina naɓe nde ɓe daroto e yarlitare sabu leydi ndi ala hattan yobde ko ngol ɗo lawol fewnira. Leñol Burkina yalti a dari ɓe ngari ɓe noti e noddago makko ɓe gardi e anniya e pellital ɓe dari ngol ɗo lawol fuɗɗa ngol liggora ganduɗa hoore ma anniya juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi hen haɓe dañi fodde 30 kilométre hawri noon bandiraɓe Allah wayli ganduɗa gonkaka ko ɗon woni ɗo gorko biyeteɗo Aboubacar Sangoulé Lamizana ko général o meeɗi ardade leydi Burkina o wi Thomas Sankara iti hakkillaji yimɓeɓe soori hen liggey yo Allah rokkumbo ko donkunomi ko min ko gonga to gude lewru août hitandu 1983 fay hitandu 1984 Sankara e wondiɓe mum kay membali gonno kono e nder hitandu 1985 darde mabɓe settini ko ɗon kadi ne woni ɗo gorko biyeteɗo Joseph Konombe wi kañumne o tawi ko Allah haaldirante Sankara safri tigirigi ñaw leñol Burkina naɓe o daranima ittude borjere e hadde ganduɗa aadaji o haaɓe ɗin aadaji hanki lelnunoɗi kadi ne ganduɗa hoore ma hande o pinal e ɗemtare o haaɓimo hawo lewi jandu yagal e mbilew. Yankore kongol numoɗo e Dakar lamorgo dowla Sénégal yewtere men andu sandi andin gurdam gorko biyeteɗo Thomas Sankara e hitandu 1986
kala yaltunoɓe leydi ndi tawi ko mettere mumen e laamu ngu nawno ɗumen kanko Sankara o nodditiɓe o yoɓe garɓe tawtore maadi gendi mabɓe gare makko e wileɓe Sankara sini kadi ne miijo wongo wuurde e hattan leydi ndi wasa wadde ko ɓuri baawal ɗo noon bandiraɓe hewɓe ne poti namnade ko addanimbo yidde ganduɗa sindude ngo ɗo miijo sikki ala e jaabowol mbiyen tan koye pille kewɗe jalniɗe kawniɗe ɗe yeru mumen kadi ne meeɗani taw yiyeede e nder mawɓe dowlaji ɗo ɗiwo hawruno somin cifanima on waɗi saaha goto nde wonno alet kala kanko Thomas Sankara o haccitoytono ko galle mawɗo ɗum woni galle ba makko to leegal ina wiye Paspanga duɗal ɗumin jangannoɗo bandiraɓe kaygal ɗo leegal Paspanga woni sa darima ɗon aɗa soyno galle mo ganduɗa ko jiknaɓe Sankara o dañi henete laabi ɗiɗi mettuɗi jangtaɗe alet fof so mbo yahanno tawde mbiɗen alet fof subaka toon haccitoytuno so mbo yahanno ko kanko sodatno fofof o nawra gila e kafe ha e mburu ha e sukara waɗi hen alet goto e nder hitande 1995 ndeke o ɓodirama o yejjiti sodde ñande hen ko fonno sodede ko nden o yettimo kanko Sankara o tawi galle o fof ina sabbi e makko o rutti gam sodoyde o arti galle o fof geddi ɗum ɗo wonko firti hen gotol ni kadi ne Sankara meeɗi wadde saaha goto omo yiɗi yaade o yi haw joli ganduɗa e oto makko toon nawrani ganduɗa hoorema haalis hay batte ala e jiifa makko o yaltini kalbe makko o daari hay mbuɗu ala hen o telli o fayi e nder waañ nokku defirɗo o ƴeewiɗo joom suudu makko hewno kadi ne moftude kopporeje o tawi kadi hay mbuɗu ala hen o noddi goto e renannoɓe ɓe o ɗaɓɓiri ɗum yo lumbo temedde ɗiɗi ha warta wonne way kono makko ni yiili hoore wi hay batte ala Sankara yawti kadi ne ha to batirdu mabɓe o ɓaaji ɗon e jagorgal gotal ministre kaali tubankore o haalan ɗum rafi makko woni iti temedde ɗiɗi ganduɗa hoorema mbuɗu tottimo nde o fuɗɗi yaade waɗi saaha goto kadi ne kanko Sankara o taati tatal ganduɗa hoorema gongal eɗen gandi e Afrique e nder reedu Afrique ɓaleɓe ine laaɓodiri deedi ha ko foti ala ɗum waɗi so tawi woni neɗɗo feeñi hen yitere bandum en fof kay mumen ganduɗa hoorema fawoto walla guite bandum en kala kanko ne bandi ko goto ko baaɗi ko ni maquette are makko woytimbo wooda ene yiɗi wooda ko walli ɗum ganduɗa tawi barmen yaɓɓi ɗum no pamirto o itti chèque o sifani on o wi on yo yaha to boñ goto banque sen kaali tubankore ƴettoytonede kopporeje haalis nde on ɗon yaano tawi ala e fawru makko ganduɗa hoorema ujunnaji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko ɗin o fodanno ɗum ko windino ko e chèque o ujunnaji ɗiɗi beele so on yeehi heeɓa won yeehi ha to banque tawi ganduɗa ko wonaniba ko toon timmani ujunnaji ɗiɗi saka on wawa ɗum hendade ndiwtinoy ɗum kanko Thomas Sankara e hoore makko o jogui hen ni welamme mawɗo saabu o wi e saaha fof so tawi ganduɗa neɗɗo ɗum ɗo ina heeto maw feƴƴu walla ni o wawa ha hande etade feƴƴude ɗo foti o wasa hoynade wote ganduɗa o hebbinde luji e hitande 1996 jayde sosa nde reeni tan ko waɗoɓe ko ɓurti doole mumen walla hattan leydi ndi koni basdi kattude ɗum noon yo yimɓeɓe mbat ko mbawi yo peƴƴu ko mbawi libde e saaha mbo Sayzer Bo laamino ñamale luɓanoma to boñ arabeɓe mboɓe mbiyata darul mal al islami ɗum woni galle jawdi l'islami yankori ko ine tolno e milliard uji 5 mbuɗu natnama ganduɗa e peƴƴi hay goto andaɗo naati tawi ala ko nafti e garal Thomas Sankara ko waɗi ko lullimo ɗum so goto foof ustude jobdi mum ngam sinude wona e ɓanɗe e on ɗon saaha bandiraɓe e goomu laamingu ngu ɓurno hende te jobdi foof ko gorko biyeteɗo Boukary Jean Baptiste Lengani on yoɓateno ganduɗa hoorema 30 ujunere mbuɗu pawɗo seeɗa waɗi ɗum ganduɗa ko kanko ɓuuri ɓoyde ganduɗa e golle e rewno e makko ko Abdoulsalam Kabore Thomas Sankara wonno tataɓo on saaha nden fuɗɗi arde hay goto ni ganduɗa on saaha e mabɓe jaɓanoki ganduɗa fawnanede hay batte jobdi mum kañum fof e arde laamu ko yoɓateno ko jaɓani ganduɗa hoorema fawanede henede hay batte ɗum ɗo noon so tawi en jii hayso goto e mabɓe fof ina yaha ganduɗa caggal leydi tawi ko golle ha hande patuɗe e laamu nawi ɗum
yomnatano ko ɓuri ujunnaaji 3 mbuɗu ñalawma fof ɗum waɗi so ƴeewama mo kala e maɓɓe so yehi feƴƴata koko wawi libde hoɗata kay hoɗorde nde ganduɗa ine wawi ɗum yobde natata kay nokku ñamirɗo ɗo ganduɗa ine andi tigui tigui so ñaami ine jogani ɗum coppal ine wawi yobde hewɓe ni bandiraɓe ine kewi namnade e gurdam Sankara tawani ko jayndiyankoɓe kore jam ɗi aɓe kewi ganduɗa hoorema namnademo ɓe mbiya holko saabi ganduɗa ngoɗo faɗo holko waɗi o addi oɗo addin keso mo ganduɗa hewɓe wona noon mbaɗata wonko jaftino kanko Thomas Sankara ma en gar hen joni. kuri jam jayndiyankoɓe ɓe ina kewno namnade mbo holko saabi ngoɗo faɗo ko Sankara heewi jabade ɓe ko wiide amin mbawi wadde no joga e leyɗele basɗe ɗe mbaɗata ni walla ni leyɗele ɗe ganduɗa ni gasa taw ko minen ciɓori ɗumen kono amin jogui komin gardini woni e miijo Sankara ko maade cafrirde to won gure ko wayno Dori en walla Orodora e ko wona ganduɗa ɗen ɗon gure walla fewnude won laabi walla liggade Wagadugu wuro lamorgo ngo kono wona nangude kalisaji tan ni ulla e dal ɗum waɗi bandiraɓe hayso tawi woni o foɗanonoma kaɓirɗe on ɗon saaha o yiɗano tawa ganduɗa hoore ma ko kaɓirɗe gona ballitoje miskineɓe ɓe e gurdam mumen goto e ardiɓe e leydi France jagorɗe mumen mbo kutodiral e jotodiral moƴƴal meeɗi wonde hakkude mabɓe wino ina rokka kala mo ganduɗa ko jagorgal e nder leydi Burkina rokka ɗum mobel mo ganduɗa hoore ma ina yoɗi kartuji kanko Thomas Sankara o wi so tawi ko sago makko o yiɗa ɗiɗo oteji dekke o yiɗi ko yo so tawi on ko wonko wawi waɗandeɓe yo sodanɓe benuji ɗin ɗon benuji tawa jencuɗi Burkina faggudu muɗum so tawi ɓe yiɗi ittude ɗum to ladde to ɓe gadda ɗum e guure tappamaji ɗe tawa ɗin ɗon mobilaji ne mbawi yaade toon kamɓe mobilaji ɗi ɓe jogui ɗi R5 uji ɗi aɓe mbawi yondinade hen so tawi France ne yiɗi wallude ɓe yo rokkuɓe benuji saabu ko ɗum ɓuuri hatojinde ko wona otoji joɗɗi tawa ganduɗa hoore ma ɓesgu leydi ne ma e heege nde Khadafi rokkimo won kaɓorgal nde wonno ngal ɗon hewani naftorede no fewi o wi Khadafi sa rokki kam mi nawat kono noon min de ɓuuri mi yidde ko kopporeje somi heeɓi kopporeje ɗe mami ma cafrirde mami ma hen duɗe e ko way noon dental meeɗi wadde to leydi France ardiɓe dowlaji Afrique hewɓe tawatorte ngal ɗon dental kala hitande ardoto ngal ko hooreje dowla France sommet des chefs d'état de France et d'Afrique sen kaali tubankore kanko Thomas Sankara o lummini o yahani o jattini wodi no dowla France yiri ɗum ha jayndiyanke goto sopti namnimo wimbo Afrique naaɓe ɓe fof gari ganduɗa hoore ma batu no ɓe nesorino wadde an holko waɗi arani o wi mi qimimo so tawi mi ari toon e ngal ɗo dental kopporeje ɗe ganduɗa ko ɗen gaddatami guila e laana ndiwowo ha ko ñamanmi